tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mone mon foof salminama e indi manama e yettode sikki ala en garti e yewtere men wiitede Olel Pindi TV ɓennore ɗo e kala altine e alkamisa hande ko alkamisa ina woni capantati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe en direct e télévision moɗon Pindi TV eɗen jaada e rédaction kala e mbadi kuuɓal to junggam ñaamo woni ɗon koye Rasa Bassar wondude Halimata Oumar Dia kono kadi ma tawten e plateau e ko fayarde mo ganduɗa kam woni Habsa Sow e rubrique muɗum mo jogani yewtere nde ko ari hay hunde eɗen gandi jamma beeɗo ɗo ko jamma sunari ne wayno waali ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi fini ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni duttugol Mansour Dine Seck jaadiɗo kono kadi funere Elhadji Baba Baydy Mal ma en uddit hello yañgo e gardinde yewtere nde haalde e Mansour Dine Seck kono kadi hettade woni konngudi ɗi sunno fewde Elhadji Baba Baydy Mal ɗum ko adi keɗen gaare programme en dokkat konngol omo ganduɗa kan woni Elhadji Bassar o wawa salmodirde e bandiraɓe ko adi keɗen dokka Halimata konngol Elhadji assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amadou Moussa Anne caggal ndu jettuɗen Allah e juule Rasoul sallallah alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV kalteɓe mbawi wonde également oɗo émission kesso mo ganduɗa hoorema ko ngolɗo tigui woni lawol min ɗimmol ngol ganduɗa hoorema enen tourne ɗum équipe rédaction taw kadi ko an ardi ɗum en mbawa so wona yettude bandiraɓe e jarnude men kadi e rendude bandiraɓe kala sunare nde ganduɗa hoorema woni duttugol e joomum oɗo Mansour Dine Seck. ko noon a salmitama Elhadji a weltanama en dokkat konngol Halimata Dia kamne salmodira e yeɓoɓe Pindi TV Halimata assalamu aleykum. Waleykum assalam wa rahmatullah Amadou Moussa Anne mi salmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗoɓe goni e noɓe gonori ɓe calminama ɓe juurama kono kadi en calmini dendagal ɓe ganduɗa kañumen batti hakkillaji men e nde ɗo yewtere hesere Olel Pindi TV ɗum noon caggal yettude Allah ko julde denɗaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en beltanima bandiraɓeɓe kadi e artude kadi huccodirde mumen e nde ɗo yewtere Olel Pindi kono kadi eɗen gandi sunare finirande nde walla ni waldade guila hanki jamma nde ko dendagal rendu fulɓe foof wondi hen Amadou Moussa ɗum noon en mbi bisimillahi rahmani rahim yen jofnil e alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama onon wonɓe ɗo e plateau ɓe ma tawti hen ko fayarde Habsa Sow sallahu lamɗo jaaɓi ɗum noon garaten koye programme meɗen e oɗo ñalawma alkamisa hannde ne wayno gadortoɗen ko ruttude teddugal Mansour Dine Seck woni hommage omo ganduɗa kan woni Mansour Dine Gawlo Seck jaadiɗo kono kadi funere Elhadji Baba Baydy Mal caggal muɗum ma en gar e actualité woni ko ɓuuri jojjude e kabaruji leydi Sénégal kamen meftande toon to caggal leydi tawi jaten hen ko Halimata Dia e on tuma garen e rubrique holio hannde ari koye Amadou Hampate Ba tawi on ɗon walla ari koye mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo hono manam Gaye Amadou Malick tigui Amadou Malick Gaye mo ganduɗa kam garaten e oɗo ñalawma hannde tawi jaten hen koye Elhadji Bassar e on tuma ko fait divers lomata yolde tawi koye on tuma jaɓɓoɗen Habsa Sow waran en e ko hebli e nde yontere to banggue fait divers ko ɗon mbaynodirten woni mot de la fin joni joni o paaɗen koye yewtude ko Sénégal findi kono kadi ko Sénégal waldi woni sunare mo ganduɗa kam woni Mansour Dine Seck ko caggal jingle yaadude hen régie télévision. jarama régie tawi heɗen toon ko Oumar Diobbo Sow en jettimo en jarnimo no mbirɗen ni Halimata ko adi keɗen naata e ko yowiti e nderi yewtere nde nden gandi Mansour Dine Seck ko hanki wirni ko hanki hoote joomi ko jamma ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ina wayno Mansour Dine Seck noon so tawi innama tan leñol fulɓe foof ne andi kono kadi nalankago Sénégal ne andi nalankago Afrique ne andi surtout e fina tawa en andi hol gonɗo Mansour Dine Seck ko sunare mawde heeɓi e leñol ngol ko sunare mawde heeɓi nalankagal ngal kono haade men artude plateau en jaaha toon to régie ɓe kemna en konngudi ɗi Mansour Dine Seck haalno e gurdam muɗum garten e commentaire. Hakkunde Baba Mal e Mansour Seck e ko cattidiwo adi ɗon guila e jaatiraɓe taniraɓe ha e babiraɓe ɗum noon
heewɓe jiya tan ko Baba Maale Mansour Seck ma miijuma taw ko musique tan renndiniɓe kono wona ɗum renndinimi e Baba Maal wona ɗum kadi jiijimi e Baba Maal Baba Maal d'abord ko dimam ko lamɗam ko ɓi lamɗo nenam e babam e no Baba makko woni no lamɗo babam e nene makko ko noon tan minen min mbaadi Allah noon andi ko waɗata ko kañum kadi fewndata yonnata kadi ha yooɗa waddi amen gila komin suhaɓe min mawnidi min janggidi Allah kadi hokki e goto amen fof yidde woni yidde nde ko yidde yimde Baba Maal ko dima wona gawlo so wiyama jimumi walla goɗɗum ko gawlo jeeyi ɗum min komi gawlo nenam e babam komi far baggel e ɗum noon kanko nde Allah hokkimo nde ko rokkimo ko feccimo tan o yiiɗi yimde Allah hokkimo hen dande welde dande laftude Allah rendini minen fof min ndendi yidde min ɗowi ɗum guilay komin suhaɓe hami Allah adda men ɗo min janggi ha Allah adda men ɗo e Dakar hamin naate e école biyeteɗo Lasli Fouta min e makko e yere hammo Mbasu Ñang min mbawa ɗo joɗade min ciftorani Mbasu Ñang walla min kalanimo te Mbasu kadi ɗo e amen min e Baba Maal fof ha nande amen e Lasli Fouta ɗum noon yallah yurmo yafomo yafomaɓe julɓe kala e ɗo leli ɗo hande e sowno hande omo tawtorno ɗiɗo événement ji hande mo jogo hen welamo teddugal par ce que ɗum tan wonno miijoji makko ɗum tan wonno yidde makko yo dande leñol ya yo dande leñol sellu yo dande leñol his yo dande leñol dañ kadi yiɗe e nder aduna o fof kadi Allah waɗi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko mbiyata ko hakkudam e Baba Maal e so mbiyeɗen kaal ɗum ɗo e émission o rokkata men on temps gonga en jubbat hen tan elayo laylaye similayo wayonti waɗe aranmane wayonti waɗe Baba Baydi Maal dane leñol ne elayo elayo ya ye layo ye nde dande ñifi ha bada ko dande Mansour Dine Seck ɗo rewno ɗo e Pidi TV en keftini yewtere makko e Sali Dia tawi wonno koye keɓanogol goto e duuɓi anniversaire dande leñol ene wayno Dakar Halimata Dia andari témoignage e golle ɗe Mansour Dine Seck haalanno surtout gontuɗo hande mayɗo tawi o haalanno o memini e konngudi seeɗa mo ganduɗa kam woni Mbasu Ñang goto e jaadiɗo mabɓe kanko Elhadji Baba Baydi Maal holko joguiɗa e teskuya yomo ganduɗa kam woni Mansour Dine Seck e Allah jarama Amadou Moussa Anne e ko sunare noon nde ganduɗa rendu fulɓe fof no mbirumi joni ni ina wondi hen saabu hande o haymo meeɗa yiide mbo yitere kam ina andi holi Mansour Seck sababu nde darde makko darde o darino e to banggue nalankagal fulɓe hakkude makko e Elhadji Baba Maal ɗum noon wadde ko wiide tan ko foti haalede e makko kadi fewndata yonnata kadi ha yooɗa waddi amen gila komin suhaɓe min mawnidi min janggidi Allah kadi hokki e goto amen fof hanagi murtaw haala makko gas so tawi wiyama haala makko yo haale en mbawa gaynude yidde sabu darne woni yidde nde ko yidde yimde Baba Maal ko dima wona gawlo e teskuya tan ɗiɗo konngudi ɗi o haali ɗo joni heewi ɗo haali ɗum taw wona ɗo e piindi saabu kala nde o haali ma o haal hakkude makko e Elhadji Baba Maal o haala fuɗɗo ko gila e jignaɓe ɓe ha e foof ha kamɓe ɓe ndewi haɓe tolni ɗo kono kadi o heewani yejjidde Mbasu Ñang o ganduɗa kañumne ko gondiɗo mabɓe yarham mum mo Allah itti ɗo kañumne ko e duuɓi ɓennuɗi ɗi donc ko wiide tan ngal ɗo jaadigal machallah Amadou Moussa gonga ne tawa so wiyama jimumi walla goɗɗum ko gawlo jeeyi ɗum gonga fayidinde ko heewani yiyede yimɓe jaada guila ne min komi gawlo nenam e babam komi far baggel noon ko
wiide tan eɗen ñaganomo Allah moƴƴere yalla ɓuuɓanmo to fayi to kono kadi eɗen duwono Elage Baba Mal eɗen duwono kadi dendagal leñol fulɓe nane to plateau télévision radio less en kaalino hen e yewtere Oɗel Pindi radio mbiɗen wonde sa ƴeewi narankoɓe ne keewi fuɗɗodare kono kewani yadude ha gasa sababude caɗele walla yidde hedde yesso e yidde rewde hen e ko nandi hen kono hakkude Elage Baba Mal e mo ganduɗa kam woni Mansour Dine Seck sa ƴeewi guila fuɗɗo tan ko kamɓe puɗɗodi guila e Lasli Fouta guila e Wondama guila e orchestre uji kewɗi ɓe ndewi ha ɓe battidi wadde créé Dande Leñol orchestre Dande Leñol hande o guilden ha joni machallah ko hanki mayde serdiɓe tawno kadi ko pulaar wiyata ko Allah wawi serndude yadoɓe donc mayde serdi hakkude Elage Baba Baydy Mal mo ganduɗa kam woni biteɗo Mansour Dine Seck Elage Abbas annene hol teskoye mo joguiɗa e mo ganduɗa kam woni Mansour Dine Seck yara mum koɗo e jomum e oɗo jamma beɗɗo ɗo e Dakar ko noon ko adi fof d' abord ko vraiment ko yettudema ni an dokkuɗomi fartaŋe wawde vraiment huccidde bandiraɓe kala hullidde suna mo joguiɗen surtout hande sunare nde wona sunare Elage Baba Baydy Mal tan mais ko sunare fuutankoɓe foof par ce que kala nannoɗo hande musique mo ganduɗa hoorema surtout musique traditionnelle mo ganduɗa hoorema Elage Baba Baydy Mal ene ɓaynanno ɗum ko kanko Mansour heɗanno caggal ene jeeyano ni e ko ɓurmen welde woni ɗo nanten Elage Baba Mal à chaque fois wiyata wonde kañum Mansour ɓuuri ɗum welde Mansour fof ko Mansour e nder concert walla ɗo wawi wonde fof nana Mansour wi wallahi ɗon on wallahi déjà que min hande subaka nde kettitomide ɗum ko goɗɗum wonanimi par ce que wonani kam vraiment suna wonde ndeysan en jarama jallal manggal aɗa andi min do nanmini ɗum e jammage mi hori jabde wonno noon ko waɗino wanno remindo nde sahade ɓe gonno concert jatare musique jagnum voilà ɗum habarnomon wiya horella minen amin keblo yaade concert après wiya o wiyani Allah en andi min mbiɗon ko andude hon ɗumnimi ha caggal mum men mbaɗa annoncé tan min nani omo haal hankkadi yimɓe fof ƴetti ɗum ɗoji men poɗɗi yaɓande concert o ɗumni ɗum donc firti tan ko vraiment en mbasi ikkon mawɗo enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo yurmomo yaafom amin ya rabbi amin amin en tout cas ko ɗum basal mawgal wonande nalankoɓe leydi ndi basal mawgal wonande leñol pular kono kadi ko basal mawgal wonande musique africaine kanko Mansour Dine Gawlo Seck eɗen duwonomo nde Allah yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala gam uddude oɗon fannu ko hollirde wonde tan ene wayno gosi makko ma ƴette hande sanga 15 heures toon to hôpital Fann ɗo e Dakar ɗum noon ko nanka multimédia hokkino on ɗon kabaru ene gasa ma en gartoy hen e ko fayi arde so Allah jaaɓi andude holto wira e ko nandi hen ɗum noon siftinde gonɗen koye en direct yewtere moɗon witende Oɗel Pindi TV joni joni en jokkat programme men jokkirten koko yowiti e actualité actualité ko mus actualité aranten hen Halimatou Oumar Dia Halimatou bisimilla holko actualité wi oɗo subaka eyyi Allah jarama Amadou Moussa Anne salminama kadi a weltanama en garti kadi addande bandiraɓe actualité e Pindi TV kono kadi e yewtere Oɗel Pindi TV ɗum noon ko adi foof gaddortoɗen koye kabaru mo gummoriɗen joni joni o woni duttogol e jomum Mansour Seck mo ganduɗa jeeya koye Dande Leñol sehil on mo ganduɗa kañum woni Baba Mal yeehi ni ha ina wiye wonde ko funere makko sababude darde o darino e Sara Baba Mal kono kadi golle ɗe ɓe gollittuno e guila jamma hanki noon ha e oɗo subaka hande e leñol fulɓe ina wondi e sunare sababude ngol ɗon duttogol e jomum on artiste mawɗo no mbiruɗa ni joni joni noon levé du corps ko toon to hôpital Fann sanga 15 heures ene gasama en gartoy hen e kabruji men paaɗi ko fati e wirwirde nde e ko nandi hen kona ɗum kabruji meɗen hande ko ɓuri mantinade ina jeeya hen conseil des ministres woni Batou Diagorde hono no ɓe gadori ɗum ni e kala alarba horejo leydi ndi ardima ɗum hanki toon to galle lamorgo to e jagorde mum ene jeeya noon e ko ɓuri mantinade e ko ganduɗa kanko Bassirou Diomaye Faye o haali ɗum woni kay alhaali ko yowitti e on assise woni kay yewtere gendire nde ganduɗa yowitti koye alhaali waylo wayloji dewitiɗi e lawol leydi ndi ɗi ganduɗa udditino toon to Diam Niadio ñande talata ɓennuɗo kanko noon o arti hen eko yaaji o holliti laamu ngu noon yooɓe gandu ɗum ɗo ko peeje tan ɗe ganduɗa ko gam wawde kay ƴewde holɗo ɓe ndewata haaɓe mbawa addude jaam e leydi ndi e deƴre ha kay ɓe mbawa gollade no hanniri ni wona ɗum kanko Bassirou Diomaye Faye o hesɗitini kadi pellital o jogui gam wawde jogade
yiitade leydi sénégal tawa ko jogogal lappugal tawa kadi moni fof ina wawa yiitade hoore mum eko yoyti e ngol ɗon lawol leydi ndi kona ɗum ko alhaali ousmane sonko kankone o suuti konnguli makko e oɗo conseil des ministres tawi kanko wodimo kay koko yowiti e alhaali peƴƴugol leɗɗe ɗi rewani e lawol tawi ɗum ɗon ina ɓuuri teskede to banggue worgo leydi ndi kono kay ha to banggue funnague leydi ndi e nder ɗum noon holliti wonde laamu ngu ina dari hen darde mantinide ne darani ɗum kono de haɗani ha hande ɗeɗo caɗele ina teska e nder leydi ndi kono noon kanko ousmane sonko yidde makko walla ni pellital mabɓe o holliti wonde ko yuɓɓinde conseil interministériel tawa kay eɓe mbawa haalde e oɗon fannu ha hande e on conseil des ministres pellital ƴettama hen tawi ɗum ɗon koto banggue tollugol hono noɓe gori ɗum ni e kala alarba ina wayno noon on mo ganduɗa kañum woni général walla ni tigui général police saydou bocar yagg kanko kay o ittama e hoore police nationale tawi lomtimo ɗon ko biyeteɗo général mam saydou ndour on noon ina wayno de addinoma wonino directeur police de l'air et des frontières ina way noon ko kanko tigui woni gardiɗo oɗo saaha police leydi ndi gayen e alhaali losko mo ganduɗa yowiti ko e laana ko ganduɗa yanino toon to AIBD woni kay dingal laaɗe duwoje blaise diagne ina wayno noon ɗum ɗon nde waɗi nde waɗino hen gañiɓe ha kay addi kulkuli mawɗi e nder leydi ndi caggal ɗum noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni beya woni kay bureau d' enquête et d' analyse ngal ɗon dingiral eɓe gonno e golle payodinɗe gam tan loskoji e beele eɓe mbawa andude holto ɗeɗo caɗele gummi e nder ɗum noon e nder yontere ɓennude nde e tugnade e kabaru gummoriɗo e jayde observateur ɓen ɓe ganduɗa kamen goni haralleɓe to dowlaji denduɗi amérique gari ɗo e leydi ndi gam wawde wallodirde e mabɓe no hanniri ni e ko yowiti e alhaali ɗiɗo loskoji e nder ɗum noon woodi ko ɓen wonnoɓe hen loskoji ɗi tottiɓe ko yowiti e kaɓirɗe e kaɗon laana tawi so tawi ɓe jeehi toon to dowlaji denduɗe amérique maɓe mbawa kay jokkude ngoɗon lesko ha wawa labde holto ɗeɗo caɗele ummiri gasi bandiraɓe ko yowiti e kabruji nder leydi joni joni o jaɓanten ko caggal leydi kabruji caggal leydi gudditirten ko toon to Burkina Faso toon noon on kujikintoɗo biyeteɗo Guy Hervé Kam ina wayno o heeɓino jeytare makko caggal kay fodde dumunna juɗɗo ko woni e juuɗe lawol caggal ɗum noon ko fodde hojomaji tan seeɗa kay woni ko foofi hendu weytare walla ni wellitare saabu noon caggal ɗum kadi o fawtama junggo Amadou Moussa Anne ɗum ɗon koye jamma hanki o nde ɓe gaddimo ha e damar galle makko ko ɗon ni kadi dadi ɓe mbawi kadi ƴettudemo battoyimbo e juuɗe lawol e nder ɗum noon ɓen ganduɗa kamen goni wondiɓe makko e on mouvement mo ardi hono sens kamɓe kay ɓe kolliti ko ɓuuri yawde e yaccade e yidde mabɓe tan ko yo on neɗɗo mabɓe woppite ko ɓuuri yawde e yaccade e siftinde noon kanko on Guy Hervé Kam mo ganduɗa ko avocat o fawno junggo ko caggal tan nde o ummino toon to caggal leydi to dingiral laaɗe diwoje mabɓe ɗum wonno ko e lewru janvier ɓennuno ndu jehen to Madagascar tawi kalten koye alhaali sumgoji mabɓe joytiɗi e sumgoji sarɗiyankoɓe ɗum ɗon noon guila hanki hollitama wonde eɓena kay e dépouillement o ɗum ko gam limtade heɓe ɗon suɓinoɓe e nder ɗum noon ngun gomu ganduɗa kañum tigui tambi ko yowiti e sumgoji mabɓe kañumen kay kolliti wonde ko jeeya hen e ɓen suɓotoɓe ɓe woni nogas e ɗiɗi ha e capanɗe joyyi e kala temedere nde ƴettuɗa e nder ɗum noon won mouvement société civile biyeteɗo Safidi kañum kay holliti wonde won caɗele tigui goni hen won mukuña woni e ngol ɗon limtol ngol e nder ɗum wonɓe ganduɗa kadi kañumen to banggue observateur en kolliti wonde haalaluji kewi wonde ɗiɗo sumgoji mabɓe ndewani e lawol ko ɗum ni jeeyi sababu hewɓe kay nan toon to premier arrondissement e ko yowiti e ngol ɗon limtogol sababude mabɓe wiide wonde ɗum ɗon rewani e lawol gayniren kabaruji men caggal leydi toon to Palestine bande Gaza ɗin hôpitaux ji ɗi ganduɗa ko toon to Rafa ene wayno noon koko jokkodiri guila nden ha hande ina waɗe bombarde e nder ɗum noon ko heewi e ɗiɗon hôpitaux ji e wiide ɓe ɓe ganduɗa kamen tigui goni hotɓe toon ɓe kañumen kay koko uddi e oɗo saaha nattini gollude tawi jeeyi sababu o ko ɗiɗon bombardement ji oni noon holliti wasde yonnude ɗeɗon golle saabu noon ɗum ɗon foti dartade sababude caɗele ɓen gondi ha ni hewɓe e mabɓe oɗo saaha kay ko moltoyiɓe e banggueji goɗɗi gassi Amadou Moussa ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen e kabruji hande e oɗo alkamisa Allah jarama jarama
Miss kabaruji Miss actualité Halimata Dia kabaruji nder leydi kami hunde meftande caggal leydi ko hunde wande fayde la bas yimɓe ɓe mbawa humpitade ko kewi e nder leydi Sénégal ko teskimi hen tan o ɓuuri artude koko yewti e alhaali conseil des ministres to banggue actualité nationale ni maw leydi ndi ardima ɗum hanke bato jagorde pelliti kero ƴettama hen guila e hoore jagorde o ha e woni jagorde en tout cas ko fate banggue environnement woni tarini ndi ɗon ni aussi ɓe woodi koɓe kaali hen soppere leɗɗe nde bonande tarini ndi hani pittugol ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mobilisation générale à cette paɗo mo hooreji leydi ndi noddi holno environnement foti toppitirede e oɗo saaha mo gonɗen ko noon Amadou Moussa Allah jarama aɗan environnement jeeyake neɗɗo ɓe mbiyata taaridi ko neɗɗo waɗa ɗum déterminé ko taaridi ma taaridi ma no woyi foof en général saɗana ko noon ɗesta wayde donc taaridi ma so laaɓi tan en général an e hoore ma Allah bat e nder ma wadde taaridi ene moƴƴi tan toppite e fannu foof donc min ɗo mbed min ɗo mi profitat e occasion vraiment ko ɗum hunde wande fayde nde ganduɗa hoore ma peut être ene wawi taw wona ɓe gandanɗa hoore ma adinoma wadde ɗum ɗoyta kono kanko hande hoorejo kesso gadduɗo enen mbawi wiide kankone feere ndo ƴetti nde ko feere moƴƴere mais yo waɗe suivre yo ɗum rewe wasa wade no wayen fuɗɗe tan woppe kadi j'invite vraiment mbiɗa waɗa invité dendagal ASC ji gonɗi e nder diwanuji ɓe ganda wona football tan woni jogade taaridi mum te taaridi jeeyake neɗɗo sa tawi a fewndi taaridi ma tan ene wayno presque a fewndi foof ko noon érage jarama Halimata mboɗo ɗaminno kabaruji caggal leydi e ko yewiti alhaali vote Afrique du Sud to woni aɗanani no mi addani ANC no wone caɗele aɗa andi ko meftande tan gadduɗen e alhaali kabaruji caggal leydi en mbawa ƴettude foof ɓe mbi ko fayi ko e naggue ngue fof wawa jaadude barme he ko ɗum waɗi hayso woni barme jajaɓe heƴata barme jajaɓe ko mawni taw ko onon noon so woni ñebbe kam on ƴoƴƴu hen fof mawni barmeji barmeji mawɗi ɓe kono ñebbe heewi hen sore ala jiɗani non jarama wonno ko actualité joni paɗen koye rogere men wiitede Holio woni portrait en panno jingle kono finalement en keɓani jingle taw ɗum noon ko portrait tigui natanten directement ko yewiti alhaali Amadou Malick Gaye mo ganduɗa ko gotal e carte ɗe ganduɗa ko carte mawɗe ko Aliou Sitoé Diatta normalement foti wonde merci beaucoup portrait ko Aliou Sitoé Diatta wadde mataw mi hokkata hélas tan mbannamin introduire ko adi keɗen jaharisi gaddanɗani ko Aliou Sitoé Diatta mi wasa wiide Amadou Hampati Ba ko noon Aliou Sitoé Diatta ko kañum tigui gadduɗen on ɗon debbo mo gandanɗa hoore ma o yi aduna ko toon to Kabrousse debbo jambar debbo gana malgré sa yi joomum ko waɗi ko hewani duuɓi te Allah hoddiri kadi vraiment ruttimi e joomum mais e jambaragal tiɗgal ɗum waɗi vraiment mbiɗen e wonde en mbatta lartako so wona e kala saaha gadden gotte yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma darima darde tinde e nder leydi Sénégal ha mantini o wawa kadi sinede yimɓe ɓeydo andude darde mum ko noon tigui wadde gam keɓen hen ko laaɓi joni en jeehat toon to rési e ballal Oumar Diobbo Sow o hemnan en ngol ɗon cimtol ngol mbadɗa e on ɗon debbo biyeteɗo la dame de Kabrousse so wiyama dadiba fooli tuuba ina nanno ɗo Aliou Sitoé Diatta mbo inde mum sowirte la dame de Kabrousse kanko debbajo o yi aduna ko hitande 1990 to Kabrousse debbajo juutani balɗe ko duuɓi 29 tan o wuuri ngam sala dembo yaware o ummoto ko Kabrousse liggeyade dondugol ton to Ziguinchor duuɓi makko 17 feewi 19 ko nden o naati Dakar o ɓami golle e nder galle gote tubakoɓe halfannoɓe ke hitande 1991 to Dakar o watti nande dande ene wiyamo Aliou Sitoé Diatta rutto Casamance mbaɗaɓe libéré e juuɗe tubakiri o salima ko juuti ha o rafa hen ko nden o ruttina Casamance o heɓi cellal makko o eri ɓesgu Casamance yo salo yobde impôt woppa kala golle tubakiri fawi e dow mum o wi kadi yo ɗum yaaj e nder guure taariɗe ɗe fof kanko Aliou Sitoé Diatta o holliti ko nelal
kadi ko ɗum yamirore nden ɗum latima tubikiri ɓami pellital habde e debbajo sabu mum salade kalfandi tubikiri soldateɓe nela yo gaddoymo ɓe payidimo e debbajo goɗɗo ɓe pelli ɗum wasi fittanɗum kanko debbajo e jambaragal makko e cuusal makko e casal makko o felliti nawde hoore makko e lewru mai hitande 1953 ko nden tubakiri nangimo ñaawimo happanimo dumbirdu o dumbaɗo sénégal to gambi ko adi ndombo nawe to mali ko ton debbajo wasi fitande mum e nder dumbirdu ndo Tumbuktu ñande 22 lewru mai hitande 1954 a jarama Elhadj Abbas e ngol ɗon cimtol lobbol cimtol ngol cimtuɗa e oɗo debbajo noɓe mbirtamo ni la dame de Cabrousse mo ganduɗa ko debbo mo wurani duuɓi kewɗi tugnade e cimtol ngol saabu ko duuɓi 24 tan wuuri kono noon ko debbajo golliɗo golle pattam lami e saaha jimade Tubakiri ɗum noon jarama no fewi ginna namboɗo wiye eɗen gara e Gaye Amadou Malick eɗen gara e ko way noon hakkillam nana e muɗum kono noon mbiɗa sikki ma en garo e makko altine paaɗo so Allah jaaɓi kanko Gaye Amadou Malick mo ganduɗa ko ñanden 27 nduɗo lewru woni hecci hanki wanno duuɓi 20 duuɓi 35 ko suuɗino leydi suuɗimo leppi teddugal ɗum noon Elhadj Abbas gaddanɗa en hannde ko Aline Sitoé Diatta ko adi ko mbiɗa hokka Halimata konngol saabu ko elle ko rewɓe jonta hannde Elhadj holko saabi cuɓanɗa en Aline Sitoé Diatta eyyi addanena suɓade Aline Sitoé Diatta ko jambaragal ngal goo gueɗe ɗimmel ngel kadi wondemo nde suka sa ƴeewi ko haala ko innenen wayni dowlude foof ko duuɓi 24 donc o wuuri donc kadi babiraɗo ruttima e joomum law rutti kadi ndo woni suka kanko presque à l'âge de 15 ans o fuɗɗi gollude omo gollano hoore makko omo gollo pour waw gam jogade mo joom o jogui o presque à l'âge de 15 ans taw fuɗɗimo wattude gollude o yaha mo rondoyo omo yoɓe tewa hawri koye saaha musɗo saaha kalfanteri Tubakiri taw ene hitti no fewi caggal majjum aussi ndo dañi duuɓi sappo e jeetati ko nden ummi toon Ziguinchor o watti arde ga e Dakar omo ɗumen ndo ari ga e Dakar kadi Allah waɗi kadi hoɗiri kadi yo ligge e galle tubakoɓe ɓo ɓurɓe salade o yo ligge nder ɗumen par ce que ɗen ɗon kalfuno en e on saaha ene jogui doole ene jogui foof donc sa yiiɗi dañde hunde alay saago liggoɗa e mabɓe e nden noon woni hankkadi o watti nande dande ene eeroma ɗum ɗon foof ko ɗum kawi tan dande ene eero e noppi ɗi omo nana omo wiye e wonde Aline Sitoé Diatta yo rutto mbaɗa libéré ɓesgu ma nan toon en tampi o wi e nder hen noon kanko o holliti vraiment ene wawi taw ɗiɗo erali mataw ko bolle puyɗe o wimo salo o fawni hen ɗo fawni ɗo noon ha finalement ɓe ƴettimo ɓe nawtimo Ziguinchor noon hankkadi o selli ɗo rek o ƴetti hankkadi pellital ruttinade ko eratano ko yo waɗ libéré population caggal mum o waɗi libéré population mais salade mum nde hullude mum nde ɗum ɗo ɓe jagguimo kadi ɓe lorimo lorango musgol ɓe nayimo to Tumbuktu on kono ko manam ko adi nden e ley dewe nde ɓen laamiɓe ngo wonnoɓe ɗo ɓe mbino yo gaddoyamo dadiɓe jeehi paydimo e goɗɗo mais finalement kanko hoore makko waɗi rendre kanko nayi hoore makko e ɓen donc ko ɗum jambaragal aɗa jambaragal ha tan ke sinno ko mbaɗon Halimata joni si yam enen daare tawno nana molmol ɓe jawdiri ɗum e mbaɗon Hafsa joni Halimata mo ganduɗa so tawi manifestation dawi dawata on ga aranni so wiyama en arane yahata Halimata Aline Sitoé Diatta ko goto e jambareɓe leydi Sénégal ko goto e sukaɓe rewɓe darinoɓe ena haaɓo ko wiyete koye jimadi wona Tubakiri oɗon debbajo noon so tawi o haalama sikki ala rewɓe foof ene jogo hen welema e weltare saabu ko goto e rewɓe darinoɓe darde Fatam Lamiri holko mbiye kalanta en Aline Sitoé Diatta ko noon Amadou Moussa Anne aɗa andi hadema weltade e makko ni amma tima taw e biographie makko so tawi a jangi ɗum a jangguiti ɗum aɗa andi en dañino fartange ni ɓenninde ɗo enen aussi papier mo ganduɗa ko hen yowituno e on tuma ko émission spécial wonno rewɓe ñalawma spécial rewɓe ko hunde wonde fayida so tawi a tiime biographie makko so tawi ka debbo aɗa jogo hen welamma sababude jamaragal makko sababude cuusal makko ayi nden dande no Elhadj wiri ni nden dande so wiyama dadiba fo o ɗeɓi no welsindade seeɗa kono
caggal ɗum o rafama nde o rafa nde ni o yaha waɗi paralysé o waɗi paralysé ɗo ko caggal ɗum o nawta nde o nawta aussi en ji hay on debbo mo mbiyaton wonde o fayidama e muɗum caggal nde on debbo wara ko nden kanko o nawi hoore makko to ɓen hay joom galle makko heeɓi hen fawede junggo kañumne aussi te kadi e on tuma hawri koye ko cukalel Amadou Moussa eɗen gandi kanko déjà no mayri ni duuɓi nogas e nayyi déjà ko suka tohoso kono haɗani ɗum foof e waade noon o joguima cuusal o joguima pellital e on tuma eɗen gandi tubakoɓe no mbano fawde juuɗe mumen e men ni hay goto suusa ndema ko kañumen ndemante ko jiiɗi reme ko ɗum remate kono ɗum foof kanko fof e wonde debbo ko kanko itti ɗum ha laaɓi toon to Casamance o dari o huccodiri e ɓen tubakoɓe ha Allah waɗi no waɗi ni ha caggal ɗum koto dumbirɗo o hawre ladial ɗum noon ko wiide tan vraiment yon gandu rewɓe ko jamareɓe machallah rewɓe darde mumen ɓooyi feeñde hay rewɓe joni ɓe sa yeehi ha wiyama parité wiyama yo parité waɗe wonko jeeyi sababu rewɓe wonko ne cuusa kanko ko suusko déjà oɗon mbiyami min kono onon koye moɗon est ce que oɗon cuusono on cuusa ɗum ɗon ko weltade tan Amadou Moussa e oɗon debbajo mo ganduɗa machallah jiida e onon worɓe ɓeɗo onon ɗiɗoɓe jinnomi andude sikkala min e dendagal yewoɓe en direct oɗo saaha ko beele Aline Sitoé Diatta en jogui ɓiɗɗo est ce que o dañino ɓiɗɗo Aline Sitoé Diatta beele dañino ɓiɗɗo Sitoé Diatta est ce que o dañani ɓiɗɗo ko nani ɓiɗɗo kay min hoore ala ɗon kam elle ko ɓiɗɗo goto o dañi somi yejirani ɓiɗɗo goto elle hélas kañum wattindi e ɗum maro hélas no foti famde ɓiɗɗo goto je pense que biographie makko ɗum feeñani hen donc mataw o ala ɓiɗɗo goto mi andani omo jogui ɓiɗɗo goto si omo jogui ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo debbo o dañi ɓiɗɗo debbo o ne kañum ne kayne darde muɗum ne mantini par ce que wonto jiinomi ɗum ko noon ɗum noon mataw en ƴeewat Kabrousse naɓe non omo jogui ɓiɗɗo debbo gurdam makko ayi déjà Hafsa nana gonguina ɗum omo jogui ɓiɗɗo debbo wonɗo ɓiɗɗo o ni hay inde nde mi jaggino ɗum mais mi yejjiti inde nde no wayatno mais omo jogui ɓiɗɗo debbo kam joni prépare le 15 mai 2025 so Allah wurni en ha nden en jaaha Kabrousse duttoɗa toon jaaɗa Djiby Dieng en caméra somi tottama caméra mi ya somi tottama horomi yaade jobbo tan horomi yaade jobbo somi tottama caméra taw ko Djiby walla Abou tan mami ya horomi yaade jobbo horomi yaade Amadou Moussa so ɗum min caméraman dogow ala probléme mi ala bimi sa totama caméraman dogow e mi yiɗaɓe cuusa ko jobbo noon kañum dogat so wiyade jobbo gasata jarama halima hélas an duusuma e amen ko ɗo haɗata inchallah noon mbaynoɗa bandiraɓe dokkodiren mabɓe aadi altine to banggue yewtere nde bisimilla so allahu lamɗo jaaɓi donc Amadou Moussa Allah jarama Halimata jarama kadi en jetti en jarni vraiment no technicien rokkuɓe men fartaŋi vraiment wawde jeyde nde ɗo yewtere lobbere nde ganduɗa hoorema aussi enen invité hen surtout bandiraɓe kala no mbattata yebde ɗum saabu ko yewtere wande fayida c'est ça noon Allah jarama a jarama e on ɗon portrait a jarama e oɗo rubrique holi o ɗum noon placement o jondema nde ko Hafsa so lomtoto ɗum joni cooso kono kam mboɗande min kam mi dañi probléme par ce que joni noon aɗa mbima ya fat seeɗa ga ko jajaho ga ko soso jogoro wonde ɗo kadi koɓe rewɓe kadi aussi ɓe ruto kadi ɓe lombami ɗum jiiɓo seeɗa joni ko adi keɗen gara e Hafsa en ñagoto toon to régie ɓe kemne en jingle woni jingle fait divers Hafsa yettoɗo e plateau fait divers yettima e plateau ɗum noon en jetti Abbas gummiɗo joni joni o donc no mbinomi joni joni ni ko Thiar Saro ummi ni kono ko cooso lomi yolde donc en paami koye fait divers paɗen Hafsa ko adi foof min calminte oɗo subaka hannde assalamu aleykum. Assalamu aleykum Amadou Moussa mi salminima mi salmini
Halimata nenam jaaji halimata mi salmini abbas gummiɗo joni o mi salmini yeɓoɓe pindi ɓe bon hade mi woɗɗini hande mi nani oɗon wono ɗo elage baba mal e sankare Mansour Dine Mansour Seck. Seck yo Allah yurmo yafomo rutti kadi mi tawti oɗon kalɗo affaire Aline Sitoé C'est ça. Diatta donc pour wadde on rappelé aussi omo jogui fille unique ne wiye Seynabou Diatta mi jogui debbo ɓiɗɗo Ɓiɗɗo debbo debbo. no wiye Seynabou Diatta Seynabou Diatta. merci beaucoup a jarama ɗum ɗon ko Seynabou Diatta wadde Halimata hayre yaade Kabrousse par ce que ɗum tan wonno probléme o donc en gandi omo jogui ɓiɗɗo debbo hay inde nde ni déjà andama ne wiye Seynabou Diatta ɗum ɗon ko yettere Allah Hafsa golle ma jooɗi peewi ɗum noon paaɗen koye fait divers an woni miss fait divers ko gaddanɗa bandiraɓeɓe hannde beele min paada min mbasa dogde walla walla min doga par ce que min siftinmama mbiɗen wonde kulɗo reedu wonko yiyata tan o wawi plateau ne wawi yeeyude d' accord ma won ko dogɗa hen ma won ko paɗɗa hen hande fait divers mo gaddumo o mbere wonmo dogare hen wonko dogere hen kalalaw bisimilla ko holɗum gaddanɗa bandiraɓe men hande mo gaddumi o ko policier goto mo indu mum Sowa o e wiyande makko kanko o wi ko policier taw o ko faux policier taw o wona policier inde makko noon ne Sowa omo yette Ndiaye walla Mané Mané ne Ndiaye koɓe ɗiɗo ok hen goto ko Mané hen goto ko Ndiaye joni noon ɓe mbaɗirta agressé ko leegal ko ɓesgu mo leegal Grand Dakar e joggal matrak mabɓe arme mabɓe goto matrak ko ɗum ɓe mbaɗirta agressé to ngal ɗon leegal mo wonde complice makko goto ne wiye bon on kadi inde mum koko Sowa mais o yettere ko Ndiaye caggal mum commissariat mo Grand Dakar e ballal commissaire Wele donc ɓe keeɓi fayede junngo kamɓe ɗiɗo kadi e nder e dow ɗum ɗo caggal no Seneweb haalen en e won heen information ji to keɓɗen ɗo Senelec ɓe mbi en kanko hono hanki alarba ɓe fonno waɗede déféré aussi donc kamɓe ɗiɗi fof oɗo saaha ɓen e juuɗe laamu ngu normalement te hen goto tuma ko wonde faux policier joomum ni innitoro ko policier tawi wona Halimata elle ɗum ne heewi ɗo e nder leydi ndi en jiiɗo faux policier en jiiɗo faux douanier en jiiɗo faux yimɓe ganduɗa ɓe tan ko wiyoɓe ko ɗum enen guinnitoro identité ji goɗɗi te tawi fandare nde ko siɓade ngaaluji ɓesguɗi ɗi Amadou Moussa ɗum ɗon wona ko fuɗɗi hannde ɗo e leydi men Sénégal ɗum toujours yiye no mbiɗa ni tengti kadi ɓe keewi wiide ko to banggue ɓen ɓe ganduɗa kamen goni dadiɓe ɓe heɗɓe to banggue ndenka eko nandi hen jiya jomum wona e dow laabi hen sahaji ɓornule mabɓe walla ni des fois waɗa hay carte ɗe ganduɗa ko tawa koko waɗi ɗum falsifié waɗa hen hoore muɗum walla ƴetta goɗɗo wiya ko kañum tawa wona kañum ɗum ɗon fof noon aɗa ɗum ɗon fof koye mbuñaari jeeya ɗum ɗon fof ko fannu mbuñaari kadi ko hunde nde ganduɗa ni limtini e nder leydi ndi donc ko hunde fonde kadi darahede yontinde ɗum ɗon darante mbete ne iwa ha laaɓa saabu caɗele ɗe ina heewi e on banggue hen sahaji hade jomum en yiyede tawra ko mbaɗi hen ko heewi mbaɗi hen bonandeji kewɗi lepti hen hewɓe keeɓi hen caɗele nde jomum fuɗɗo jaggede kadi des fois so tawi jaggama ni beele jaggugol ngol janggo e jaam wonɗo yumtata woni beele kuule kisɗe ina pawe e mum walla ala so tawi kadi jomum kadi wonɗo wawi ɓarade walla wonɗo wawi ɓaggade tan so renaki ina wawi ɗon e ɗon kadi serta hen tawa ɗeɗon caɗele gonani ɓiɓɓe leydi ɗi tawa kadi janggo e jaam so tawi andi kadi ɗum kadi wona hunde nde ganduɗa hiisi no fewi e muɗum ne wawi kadi janggo e jaam rutto kadi yaaha e ɓesguli ɗi ina waɗa ɗeɗon gueɗe ko hunde ganduɗa kam so Allah ko teskade e leydi ndi ko tampinde kadi rendo ngo e fannuji kewɗi eyyi on ɗon faux policier mo inde mum suuɗa o haaɗani tan e wadde agressé par ce que e makko ɓe tawi makko drogue rutti omo waɗano porte plainte omo waɗano plainte ji kewɗi caggal guyka e wadde menace de mort kanko e hoore makko ode kam aɗa andi ɗum ɗo fof ko caɗele ɗum ɗo fof so tawi jomum jaggama aɗa ñanden tan ne haale wonde won ɓi Mansour Faye mo ganduɗa buuñino policier ji ɗiɗi caggal ɗum jomum en ɓoora ha laaɓi caɗele ɗe ɗon keeɓi hen donc ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kañumen ko fof ko fannuji fof ko fannu goto tan ene wayno ko ɗum fannu goto ni noon ina moƴƴi so tawi jomum yiyama tan ɗon e ɗon so tinama ɗon e ɗon yo ɓoore so tawi ɓoorama kadi ko wonno e muɗum fof heɓte janggo e jaam wiye ni hankadi a wonta arde ɗo henne saabu sa ƴeewi hay police ji kadi ganduɗa ina tawre drogue ko ɓuuri hewde e drogue o hen sahaji eɓe tawre ɗum ɗum ɗon fof kadi ko caɗele ɗe ganduɗa ne poti yurnitede saabu nunɗal ala Amadou Moussa
ko noon habs ndeɗo rogere ɗiggi normalement nde kam hulɓinaki no fewi ko rogere aado ko ɗum kabaruji gadoraji so mbaɗandi kam sinen hulɓinno tawno plateau heddima ɗiɗo hol toɓɓere wonde joganɗa en toɓɓere wonde jewnmi Amadou Moussa min mi sikki no gada wiyete gadata ne woodi gada yiyete tan ko ladde walla fuuta mais so tawi gada yeehi ha tawi to men ɗo ɗefi hulɓinare seeɗa to men holto to men ɗo to leegal maris ɗo gada ne yalti ɗo woɗɗani piindi juste hedde mécanicien ji to gonɗi ɗo ko ɗon gada ka yiita mécanicien ji kucciɗɗen ɗi mécanicien ji kucciɗɗen ɗi wor dogno Halimar ko ɗum woni de mais je pense que eɗen jogui image donc résima wallu men image o tawi ko image Djiby Dieng hollirde wonde tan ɗum woɗɗani ɗo hay hunde ko less ɗo less sa yalti piindi tan ko ɗon kono ko kalta ɗo henno kono sa yanaki warat gummi ɗo joni o fere lawol banggue goɗɗo o wasa yaltirde damal ene hawni dal par ce que ko ɗo yiita ɗo ko damal pindi ɗo to men ɗo gada ka yiita caggal no yi ulluguel tokosel gotel omo rewa mum o yalti image uji ɗi nani donc wawata men commenté image uji ɗum ne woodi hedde sanga 15 heures 16 heures addi ɗo noddi ɗo yimɓe hewɓa par ce que on saaha tawno élevage ji ne jippi donc yimɓe keewi ɗo ha heewi waɗi ɗo full people yimɓe fof tawa donc hunde hamnide hulɓinide mais caggal mum noɓe jaggi gada kaɓe nanni ɗuɓe e nder sac ɓe noddi ko wonɓe parc an e parc géologie de an ko ɓen garan ɗon gada ka ɓe nawde ɗum parc an Halimar a meeɗi gada face à face walla ko nira yalla haɗanam fulmi gorom dawde ni mi fotte mabɓe ɗo en tout cas laggol ɗi lakuji ganduɗa no wiyatno ɗi lakuji ganduɗa nanɗo e maris aɗum heewi ɗo saaha foof wiyatno aɗum yiyeɗo déjà andum maris fof ne wawi taw keptini image uji ɗiɗo image uji Djiby Dieng ko yewiti donc Halimar wona c'est pas la première fois ko waydade yalta ɗo e laguji he saaha fof ne yalta tehiide ne yalta jamma ne yalta nangue hoore surtout hawrata noon kam kono yiye kadi ko hawrata kadi kodi tokosi ɓesgu maris noon ne waɗatno kala saaha erago fewde laamu ngu nde wallata ɗumen to banggue protège min ɗum ɗo mbi sikki Halimar est ce que jarani laguji ɗi mbaɗne grillage waɗne grillage uji hurle pour en cas so tawi gadati baɗi ni gaari so jiiɗi yaltude nen donc yaltude ne jaari ɗum kay wona seese ni jarde Amadou Moussa saabu ɗum ɗo sirani ɗum ɗo wonni ko sirani haydara laguji ɗi kay hankkadi darde mumen wonnede ko ɓuuri yawde e yaccade par ce que ɗum ɗo joni nafi ko ñalawma so tawi ko jamma wonno ne wawi woddemo gaañi ne wawi kadi yaade ni naata e galle walla e ko nandi hen ɗum foof nan ɗo te surtout ɗo eɗen gandi no wayni ɓadade galleji ɗi lago e hoore muɗum leɗɗe ɗe ne ɓaadi galleji ɗi te kadi anda wona ɗum ɗo tan ni yaltata hen min kam déjà des fois hay sa timi hen ni mbiyata ko ɗum ɗo haqqille ma psychologiquement tan mbiyata ko wayni ina wawi yaltude ɗo par ce que hunde tarini ndi no wayni gonka ka no wayni so tawi a miijtima tan mbiyata ko woni foof ne wawi ɗo yaltude ɗum noon so tawi ko gonga yoɓe darono ɗum ɓe ƴeewa min kam Djiby Dieng kam a huuli Djiby Dieng ñalawma en tout cas o kaɓannoɗo sago kam wona Amadou Moussa ala min so mbaɗa tawno yeddo ko kaɓannoɗo sago wona Amadou Moussa de min so mbaɗa tawno mi watta e nder sac mi fiilan ayno neɗɗo ƴettita kaalano bugori bugo tan gadata mi yaha ha parc ko haala plateau kono ɗum noon a weltanama Halimar annene ko yeti onon fan ko ɗum wonno walla wonko heddi goɗɗum ko ɗum wonno ko heddi ko eɗen garta hen alkamisa Allah jaaɓi alkamisa paaɗo inchallah a jarama donc siftinde tan altine garanta en koye rubrique no wiyete astuce et beauté et hygiène sifana en ɗum holko woni astuce et beauté bon so mbi astuce ko holno min no kollirem on ko poɗɗon toppitade e koye mon nonɗe fewnirta hoore mum fewnirta hoore mum no toppirta hoore mum no enen neɗɗo fewnirta ɓandu mum hygiène o kadi laaɓal na hen voilà mam ardu hen mo rewɓe e worɓe foof inchallah tigui kono ɗum noon yo bandiraɓe pat ko kala altine so Allahu lamɗo jaaɓi mais kala alkamis ko fait divers kabaruji ganiɗi kawniɗi musɗi hen saaji kono ko gonɗuɗi e diwɗi lawol noon Hafsa annena jarama ko witi ono rubrique fait divers haade men arde konnguɗi mbaynigu Halimata en gartat seeɗa e actualité haalloji puɗɗiɗi hewɗe ɗo ɗi wasata an diwdiɗe actualité beele mbawa famminde bandiraɓeɓe holno pamirɗa surtout mboɗa andi nden toɓɓere ne gas tawi aɗana tamide hande moƴƴi aɗa faadi pamen pamminen kono jubbana hen seeɗa woni
nomination walla décret mo ganduɗa ko egguindo ɗo hen le général Kandé itti ɗum ɗo e Sénégal nawi ɗum to e leydi Inde e ko wiyete attachement toon to ambassade leydi Sénégal gon toon to Inde ko décret mo meeɗani yiyede te addi haala aussi kanko hoorema ko le principal concerné o wi ko boɗo attaqué décret o te e subaka he kabaruji kolliti wondene foof ko président o waɗi ko foof rewɗa ɗon ko hoore jagorɗo ɗo Ousmane Sonko donc noon holno pamirɗa oɗo coɗmami cottumami hakkude le général Kandé e état du Sénégal. En tout cas Amadou Moussa no mbiruɗa ni ko ɗum toɓɓere nde ganduɗa kam dippendi jaajendi dippugol muɗum wonete koye pamen pamminen saabu ko toɓɓere nde ganduɗa heewi haaluji no feewi toɓɓere nde haaluji keewi hen won wiɓe décret o ko président Macky Sall ko kañum adino sifde ɗum le 29 mars ko ɗo 29 mars déjà ko ɗo Diomaye tawi ɗum won wiɓe wonde ala ko tekki rondi ngal ɗo pellital sowona Ousmane Sonko ɗum ɗon noon firti ko joptigu ngu mbiyanno ɗen ngu ha hande e koyɗe muɗum wona koye pele mum wona saabu so tawi a ƴeewi wiya ko wonde kanko Ousmane Sonko waɗimo wadde ni jungo makko nan hen waɗimo wadde ni kadi ko on mo ganduɗa kañum woni général Kandé o ko ɓadinoɗo laamu jaltungu ngu ko ɗum ɗo jeeyi sababu o woɗɗinoyi ɗum on général ne kañum ne wi wonde ko baɗo attaqué te kadi ko ɓe mbimo yo wat ko o wi ko watta ɗum hande o watta ɗum janggo o yahani pellital mabɓe ngal kanko o ɗum ittanimo ɗo ko ɗum o wi te kadi sen duttitima kadi e kabaruji kadi ɗi keɓɗen won juriste goto mo nanmi haala muɗum wi ko wonde so welama omo wawi wadde ɗum attaqué omo jogui on droit donc firti ko nde ɗo haare ko fuɗɗide tan kono en ganda taw holto ɗum jogori ha ɗoyde kadi kulhuli kewɗi kadi ine hen Amadou Moussa Anne woodi hewɓe ganduɗa ina kuuli oɗo gorkajo mo ganduɗa kañum woni général Kandé saabu darde makko heewi ɗo ganduɗa ko kanko ñippi ɗum sababude cuusal makko e darde makko mantinide Casamance nokkuji kewɗi zone uji rebel voilà kanko waɗi démantelé o hepti base uji ɗi o duppi guese nani huɗoɗayno ko kadi hay fitinaji ɗiɗo ɓennuɗi ɗi ni kadi darde makko kadi fayodinino hen heewi banggueji ɗi ganduɗa haalama wonde kanko ko darinoɗo hen darde fayodinde donc wonni kadi aɗa andi hande enen eɗen jogui probléme e leydi men Sénégal saabu so tawi haala yalti tan polémique aji ɗi ne keewi to banggue APR hande kamɓe hande yidde mabɓe fof ko darde Pastef darino hanke heccanki nde Pastef ne kañum ne wiya kañum nene dartoɓe ayi haaluji ɗi no kewiri ko banggue APR walla banggue Benno Bokk Yakar sen jiiɗi nana mbiya wonde nana pooɗa pour faade makko kanko général Kandé yo daroro ni yo waɗir ni yo hettir ni ɗum foof ko pour yidde polémique o yo ɓuur hewde kadi so bonande ari kadi no eɓe ɓeydo tan huɓɓude jeygol ngol yo ɓuur lewtude ɓeegane kañumenne nana darani Sonko nana dadani Sonko ɓene mbiya ko président Macky Sall watno ɓene mbiya ko wona pour wonde ko humiliation no ɓe mbiri ni on wiyoɓe kadi ko humiliation par ce que ɗo dari ɗo hande darde nde o darinoɗo so wiyama yo watte o ga poste won wiɓe ko humiliation ɗum ɗon foof noon e waade noon haalluji ɗi kam keewi kono ko wawi hen wonde foof ko woni yeeso daɗani guite kadi enen kam ko jaam tan jiɗɗen kala no jaam o wawi ardude yo won jaam tan soit o jooɗo yoɓe kaldu ɓe pamodira ɓe nanodira o jooɗo walla kadi so tawi o yahat kadi yo won kadi e pamodiral e nanodiral kono tan kam eɗen jogui caɗele hande saabu so tawi woni hande o pellital ngal président fonno ƴettude foof Sonko kañum nana fawi hen junggo mum walla wiyede wonde Sonko voilà walla wiyede wonde Sonko kala ko Diomaye Faye ina waɗa il faut ko Sonko taw ko Sonko wannata ɗum walla ko Sonko ƴettata pellital ha gayno wiya Diomaye waɗa exécuté ɗum ɗon kadi ko probléme ɗum ɗon fof ina jeeya e haaluji ganduɗa nani coomi e haala oɗo gorkajo Amadou Moussa Habsa ko Ousmane Sonko woni président walla ko Bassirou Diomaye Faye woni président e fama muyma dabɓo e famami ko Ousmane Sonko woni président ah bon comment ça Sénégal naɓe cuuɓi ko Diomaye ko cuuɓi ko Diomaye Faye wonno candidat kanko won kamɓe wonno candidat te kadi to banggue peeje pellitte c'est à dire won certaine décision ngaji fof ko kanko jiɗɗa wiide kanko woni caggal min ko ɗum cikkumi kono ɗum mi sikkani sene laato hakkude mabɓe so tawi no juuta en fait par ce que wonko ganduɗa kadi yahata e leydi c'est ça tandem on ɗon diyo on ɗon maɓe ceerto walla ɓe kaɓa walla goto fof ƴetta lawol mum walla kanko Diomaye Faye o waɗa ko ganduɗa ko ɗum woni yiyande makko o liyi komo heeɗo Ousmane Sonko so natti heɗade ɗo ne mbaɗa caɗele mbatta ɗon caɗele jogol ummorade en tout cas to wona hen toɓɓe en desanat pamen pamminen inchallahu rabbi
mboɗa andi debbajo nano tonguiɗe tan e diwene jooɗi hen wonko kalten ɗo tan on wawi sen jalti joni joni nattodirto en fait wona wiide kadi on gujji toɓɓere ɗum noon en desini toɓɓere nde pamminen ɓuuren hen yañade so Allah jaaɓi ɗo aset paaɗo inchallah konngudi mbayni ko hen paaɗen Habsa holko mbaynortoɗa bandiraɓeɓe e oɗo hande mata ɓuuri wonde subaka ni saabu gonɗen ko 11h34 35 siftinde ko en direct gonɗon e Pindi TV haɗama arde ma noon ne wayno bandiraɓe hewɓe gaari e banggue commentaire vraiment ene kollira weltare mumen ene kollira aussi duwuji mumen jogui fewde mo ganduɗa kan woni duttugol Mansour Dine Seck ine hen Thilzo Boy wonde Bihiri Dia en Abdourahmane Ndiaye Basirou Soumaré wala e Ceerno Dia Sidi Mokhtar Amadou Sow on mata ko doom baye maɗe e Koursum SN Souleymane Mamadou Nia e Demba Boy Sow aussi e Moussa Cissé en tout cas ɓeɗo mbaɗin toon commenté toon to nokku mo ganduɗa kam woni plateforme YouTube o en jaraniɓe kamɓe kala siftinde ko en direct gonɗon koye konngudi mbaynigo gonɗen e wadde dokkodiren aadi sahaji goɗɗi woni altine paaɗo inchallah joni joni Habs holko mbaynortoɗa bandiraɓe ko adi kadi dokka Halimata konngol mbaynigo eɗen mbiya bandiraɓe ɓe jarama kamɓe jooɗiɓe haaɓe ƴeewa en direct ɗo Pindi TV eɗen jarnoɓe no fewi kadi eɗen ɓeydo kadi duwanade e ustare Mansour Dine Seck Allah yurmo homo ya amin jarama allahumma amin Halimata Oumar Dia debbo mo jara e jammuɗi wiyanam Habsa wiyanam Pindi TV wiyata ko pindi mi haalimi tan pindi ron cooso ne hawni seeɗa kadi so tawi o hasaki so yarani kafe o ñamani wone gueɗe o wawi ala kono an kam hande Habsa ala koko wiyanma hande ko kanko woni mo meeɗani ñawon kon saabu hande o addi ɗo Amadou Malick Gaye haw tampi taw ko Ali Seydou ɓe jaata ɗum ɗon mboɗo jogini ɗum dalillaji yewtan ɗum laabi ɗiɗi laabi tati komi binduɗo wonti ko windi ɗum ɗon Allah jarama a jarama Amadou Moussa Anne yettudema e yettude Habsa Sow wondude Elage Abbas Sarr gummiɗo joni joni o kono kadi en jejjitta équipe meɗen payodinɗo machallah gonɗo to e technique o darde mabɓe fayodinde ha mbawɗen joɗade ɗo kadi daade meɗen e ayawoji meɗen foof mbawi yiyede weltanade kadi bandiraɓe accuɓe hakkillaji mumen e Pindi TV tengti kadi eɓe ɓe ganduɗa kamen goni adduɓe ɗo commentaire uji no mbiɗa ni firti kay ko eɓena gacci hakkillaji mabɓe men kono kadi eɓena en jooɗi eɓe jeeɓa en oɗo direct en jetti gueno no mbirunoɗen nane e fuɗɗode en puɗɗorima bisimillah kono kadi en jofniri alhamdoulillahi rabbil alamin Allah kala ko haala ɗo noon yoɓe gandu ko rewani hen lawol ko enen kala hen ko fewi koto jomiraɗo kadi woni fandare nde tan ko weltindeɓe wasde accudeɓe yewede kadi e jokkude kadi programme meɗen Pindi TV hakkude men e mabɓe weltanade nde ɗo yewtere kadi yoɓe gaccu hen hakkille no fewi saabu ko yewtere hesere poul kadi kala ko mbawɗen ma en takku hen becce meɗen no fewi aadi men Amadou Moussa so hawri e welede Allah ko aset e pamen pamminen hakkude ma e hakkudam e ma e Elage Abbas Sarr so tawi gueno ñaawi Allah jarama a jarama aadi hakkude men e Pindi olel Pindi ko alkamis altine hande ko alkamis sallah jaaɓi ɗum noon jarama a jarama golle ma jooɗi peewi Halimata Dia wondude Habsa Sow kono kadi Elage Abbas Sarr musidɓe tedduɓe yeɓoɓe en toon to télévision Pindi TV Allah jarama on jarama en jetti to banggue haralleɓe men caméra ji ɗi ko Djiby Dieng subaka hande o wondude Abouba to régie et réalisation mataw mi rimnat foof tan mi waɗa morlal jiiri mi wiya ko Oumar Diobbo Sow wondude Ali Fall en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal aadi moon e olel Pindi TV so Allah lamɗo jaaɓi ko altini e oɗo waktu yo Allah hokki en wedde dow jaam on jarama olel Pindi koy lotti ɗo e Dakar funange irangere woy worgon